Bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuri cuurki sayi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Rugi minde mi anda sakko addi kam do hande debale fof ana nodda kam mi susano do arde ko addi bone a anda do nen jane mi ari do gorko ma ari di kam ay dum don ko gasi do isi sesi mo awdo iwi do jori bata tinan do isi ko senu do mi tinan do pamirta kala ko mbimi ko nona kala ko cali mi wonata do ala ni barodi mi nana du kay ko mi woni barodi gallo Amadou kala ko kalmi ko dum haali kala ko mi haala dum don do pamita Amadou nan do fawi barodi do Amadou haalam ko dum way Amadou certu be mum do ko kali no haalata andi suusa haalde goddum o rewa bangi goddo o suusa dum ngatra hakkille ma wonat Amadou rek ay ñeten kanko winoma ya holluma wanda numéro zipu ma hande ko kanko hollat ma numéro caaya makko Amadou min de mi suusani mo min mi suusani ba xey dara arta hakkille ma kon to natinda Amadou natti dum don andi dum mi haalanta dum hay goto di mala haala non nandi mi gorko min fandu andi Assalamu alaikum. Maaleykum salam. Jam tan. Mawlu. Et puis ansa dum ndi mi yaa morde mi. Atu hakkille ma ko woni ay no jeeri kam yow ak téléphone ma balen sinap gacca haal mo holluma aussi no paddir ma wi ay dal lu poddi den mo photo min faddata hen farmi joodo ham modde ko way rogi farmi haal ma ko dum ay o wat ko da wade profito ba bien jimade dum dal wa ma haalande franchement parler on est bien o wato da ande modal ande Amadou jettu bien jimade gasa l'essentiel da Amadou kala ko foti kam wadande inchallah ma wadanam no dum monta e problème goto dem ci ko da kon gasi al baden sinap ay lu fadde ma mi fadi ma nde wata yow sinap jew no yodiri do ko ñaarel woni do machallah nak ana yodi mo machallah ay de yow mais mi fadi ma nak hay tagalam fadi dagal ma ko mi jewno do ma billahi mi burma yewde de dum kay hay ko no yobandum mais min ha joni ko mi desal ko min fadi célibataire uji de célibataire ni wayne khalisa ses do de warde mo hali de sese joni ko mi woni baroni ndi machallah machallah kula reet ko mi kula len
comme yi doon bo total kam toroxala mais a pousse taal wono ko alam hoore ma han gonda waaye fi jetti ma nag mooy Masha tan way dara yero paddir mami do ii ha fa daa kon tan a jetten go doto ah ñoo Rugi. Mara kam so neɗɗo dippi mo kam ari. Ma arka mo dokka ɗum hay so ko ndiyam yara kam mbiya ɗum bismi. Walla wona. an yan ko jogiiɗo koɗo Sa dañi ko ɗo arata dokka kam ndiyam yara ngara dokka hajude ma Rugi. eppi an hana heptinani oɗo sax wona on ndiwnuɗa ɗo mbiɗa e hollumo ndima sippu ma Okay, mi riwa annuma ma taw sonɗo tan hubbimi ɗum seeɗa tan de. Okay, min ala neɗɗo riwa neɗɗo e gal. eppi an amuɗa ala savoir vivre haydara Pour. ana ari tawi neɗɗo jogii koɗo mum a yahata gokka e hoore ma ndiyam walla jaha lelɗa hami ana hokkuma ndiyam alors wona ɗo koɗo an Yam rokko horam ndiyam. jiɗmi ko gara moora kam giɗo gar miɗo mooraki amura ngel den hay joni mi mooraki kinnden ha joɓi kam ka gara mo holle gartata ɗo Feere noon mi wattu.